weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe africa takkusana yoni to ndulumaji dembe to ndulumaji funeɓe to wudduru to dabiya odeji to koɓɓillo to wuro soogi to boyinnaji to dunga wuro alpha ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno mamadou ali to dunga ha to galle ceerno amadou tidiane mamadou saydou sy to ligseba gorgole ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie police tafaraka zeyna ɓe teeɓima fedde wuyɓe tawa kadi ko tubanoɓe yannode e banque biyeteɗo ora banque to leydi Sénégal aljuma hande o ko aljuma hande o goski papa Bouba Diouf artirtendira leydi hen to leydi Gambie ma en ketto hen kodda nene Abouba ballala laamu leydi ndi walliti ko fati e ɓeɗo rewɓe taw ko yeeyoɓe terɗe mumen caggal kayne jooɗi ko juuti e couvre-feu gollaki to leydi Mali ma en kaali doggol taw ko inde 190 neɗɗo suɓaɓe e oɗo saaha joni halfinaɓe ko fate CNT woni tigui dartoɓe darde sarɗiyeji e nder mouvement mo transition to leydi Côte d'Ivoire aljuma hande o sanga 11h Laurent Gbagbo mennoɗo wonde e hoorejo leydi ndi tawateɗo to Bruxelles o heeɓi passeport uji makko ɗiɗi kala passeport makko ordinaire e passeport makko diplomatique kala ɓoyata ortandira leydi makko to leydi Tchad suudu sarɗiyeji leydi ndi ɓe gooti tunorgal kay ɓe memtima tunorgal ngal e oɗo saaha joni ɓe itti ko wiyeten poste premier ministre woni poste hoorejo jagorɓe ɓe lomtini noon ko poste cukko hoorejo suudu sarɗiyeji ndu kadi ɓe batti ɗum suudu sarɗiyeji ndu kadi ɓe batti ɗum ko wiyete systéme taw kadi ko systéme systéme taw ko cuuɗi ko ɗiɗi woni suudu mawdu e suudu tokosuru to leydi central afrique cour constitutionnel leydi ndi ɓe central ɓe kolliri tigui ɓe mbaɗi rejeté ɓe caɗima dossier biteɗo François Bozizé men aɗa wonde hoorejo leydi ndi e oɗo saaha kadi jinnoɗo gembade gam artude e lefol laamu bisimilla moon e ketti hotodirte joni ja ñoɗen tinne kadi kala tinɓe yo tintinɓe tinano ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaaduɗo ko nawduɗo gandal ɓalawal e gandal danawal kala ceerno Djiby Sy ko gando bindi laaɓaɗo leɗɗe ceerno Djiby Sy ene andina dendagal kileneɓe mum wonde caggal nde wonno tour makko e nder leydi Mali o arti oɗo saaha joni omo tawi nder Nouakchott to legal nettet ceerno Djiby Sy ko nawduɗo gandal ɓalawal e gandal danawal kala ceerno Djiby Sy ko bawɗo listikara moƴƴuɗo longal jawranɗo halwa moƴƴuɗo Riyad ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wunani wiido no feewi ceerno Djiby Sy so yenanama ka miskino Allah omo wawi safrodema ha cella ha mbiya wen tawa hay mbuɗu o namdakima so wona noon taw ko wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo sellani dafade rafi hakkille ha haɓɓa walla gonduɗo e jano barogal ko ɓe tan woni ɓe wawa safrirde Allah ɓolo kono heddiɓe kala omo safra jomum ha yiito hoore mum ceerno Djiby Sy kala doole ma poti sa ari ɗon a yiitoto hoorema ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ene safra rewɓe wonduɓe fibroma ndogam sitta wonduɓe kista rewɓe ronkuɓe sowade ɓe deedi mumen guttoji e wonduɓe ellaji musoji e rewɓe dattoraɓe ceerno Djiby Sy ene safra kadi warɓe fiɗaɓe e warɓe ustoraɓe goraku warɓe ɓe maniyu men sellani walla joguiɓe maniyu seeɗa ceerno Djiby Sy ene safra jomumen ha no jiito koye mumen ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ene yawitude dabaruji e baɗane
e dendagal korte e liggeyaji bondi baɗaɗi e neɗɗo ceerno Djiby Sy kala to mbawɗa wonde so tawi a jokkodiri e makko a haalinimo inde maɗa inde nene maɗa so tawi koye nder leydi Mauritanie annildimo kartal makko crédit ujunere o waɗanma listikar ha cikka mataw ko nder ɓerde ma hoɗi walla cikka ko onon koddi walla cikka ko kalanaɗo haala maɗa so tawi kadi ko caggal leydi gonɗa so a jokkodiri e ceerno Djiby Sy a haalinimo indema inde nene maɗa o waɗanma listihar maɗa o haalanma ha cikka mataw ko onon baldi ceerno Djiby Sy mbiɗen caggal nde waɗi tour e nder leydi Mali o arti oɗo saaha joni omo dor leɗɗe kese pullo ceerno Djiby Sy kadi ne jogui leɗɗe waɗande ɓen joom nayyi leɗɗe nayyi ceerno Djiby Sy e oɗo saaha joni kala jiɗɗo jokkodirde e makko jiɗɗo hebde ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko numéro makko ko 47 22 80 84 omo tawe to base makko Nouakchott sara marché ne teta ceerno Djiby Sy kadi ene andina dendagal bandiraɓe wonɓe nder leydi Mali e leyɗele takkiɗe leydi Mali wonde base makko e pharmacie makko ne tawe nder leydi Mali to Nioro Mango tawate ɗon ko miñi ko biteɗo Samba Sy numéro téléphone mum ko 00 223 92 90 22 94 71 so tawi a jokkodiri e makko ma heɓ safaruji ma hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ene wiyen mbaɗen danno faade makko jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone mawde nayya lewru bote hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas kabaruji men e ɗemgal pular e sowto he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ko musidɗo men sehil men miñi men Saydou Abouba ko adi kabaruji men noon eɗen nelda duwawuji faade dendagal gawi nane naɓe commune gawi nane kala ha tengti noon e sosoɓe gawi nane e musidɗo men Samba Sow caggal kaya ustare gonnoɗo maire commune mo gawi nane jaltuɗo aduna tawa kadi ko musidɗo men ko sehil meɗen Samba Sow ko kañum tigui yettini wulago ngo subaka hande o to weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinima ɗum noon en donima dendagal ɓesgugu kala ha joni kabaruji men e ɗemgal pular to leydi Mauritanie puddoɗen police halfinaɓe nden ka e kisala legal Tafraka Zeyna wondude o dewata police Tafraka Zeyna police halfinaɓe nden ka e kisala Tafraka Zeyna ɓe pawi juuɗe mabɓe noon wonnoɓe oɗo saaha kala e enquête noon yidde nanggude wuyɓe tawa kadi ko fedde wuyɓe tampinnoɓe leegal ngal ɓe teeɓima ndena fedde noon nde ɓe teeɓa nde ɓe tawa tigui koɓe goni e helde magasin goto tawa magasin ko opérateur économique téléphone mobile goto opérateur téléphone mobile goto Mamadou ko nder on magasin ɓe tawa ɓe jinno helde nde ɓe teeɓa noon goto mabɓe nanga tigui ko nder magasin on kamɓe fedde wuyɓe nde noon ene tuuma tigui kamɓe tigui jinno helde boña tawa kadi ko boña biteɗo Ora banque tawateɗo e nder leydi Mauritanie ha joni kabaruji men e ɗemgal pular jagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade e gollidiɓe mum ɓe kolleri ñalawma hanki o kihiɗe e nder haalande mabɓe wonde kay caggal nde holki so waɗa fodde temedere nogas fodde ujunere e temedere nogas jeenayi o neɗɗo kolkisa tumanoɓe ko fiɗaɓe coronavirus hen temedere e capanɗe nayo e ɗiɗo tawama e jaati ko fiɗaɓe ɓen noon hen jeeɗiɗo koto Ayouna timbedira ko yimɓe ɗiɗo nema ko neɗɗo goto heddiɓe capanɗe jeeɗiɗo heddiɓe kala ko nder wuuro Nouakchott to Nouakchott lamrugo leydi Mauritanie legal Tafrak Zeyna ko capanɗe joyo e jeeɗiɗo legal Arafat ko nogas e goho legal Lixar ko 17 legal Tayaret ko 12 Dara Naim ko yimɓe jeeɗiɗo Toujinina ko yimɓe jeegomo Elmina ko yimɓe joyo Riyad ko yimɓe nayo Sebha ko yimɓe ɗiɗo ɓe kolleri kadi e nder ɓe cellano ɓe he joyo kepti cellal men hano hannisni paati galleji men e oɗo saaha joni leydi Mauritanie ene yaara ujunnaji jeenayyi e yimɓe joyo winditiɓe doggol coronavirus hen ujunnaji jeeɗiɗi e temedde jeeɗiɗi capanɗe jeetato e joyo kepti cellal men hano hannisni temedere capanɗe jeetato e goho hawrino hen e ladial ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen e nder kaso civil mo Nouakchott ko goto e sagataɓe soknoɓe toon tawa tigui ene nder
ndara selil mum ne wasi fitan mum o wiete non ko Abdel Kader ko nyande alarba benudo tawa tigi ndar kaso makko mo wasi fitanu makko kanko Abdel Kader non o sokirno ko bona nyamande mo rewetno million et 200 1 million 200 mille taw ko khalisa goye limore hinde ko dum tigi woni ko nangirno ha joni ko leydi Mauritanie kedde den pour les Trarza yana Trarza e odona police dad gendarme talfinabe den kam e kisala labi Trarza tawa kadi ko tawtebe e ndara posto bitedo Sakara tawi nder région de Trarza be pawi juude mabbe sagata gorko goto tawa kadi ko badanno do trafic be nangiri onona do drogue be nangiri mo kadi sangara kewdo no fewi be temo jogi fodde capande nayi kaneta taw ko kanetaji sangara be tawi en kadi butulaji sangara goddi e odo saha joni non mo tawi juude gendarme gendarmerie onon holri tigi tagal kayso gayni wadde makko losgoji ma wa wattudemo e juude justice lidni be kolliri non kanko sagato be tebe mo tigi woni warla makko mo hinde Mercedes 190 taw kadi o umurno ko to tekana ha joni kabruji men e demgal pular to leydi Senegal ko aljuma hande o goski papa Bouba Diouf fitiyanke fugu boy koy ngela ngana international gondal international leydi Senegal geltuno do aduna to leydi France ko aljuma hande o artirte e ndara Dakar lamurgo leydi Senegal goski makko ummoto to aéroport Charles de Gaulle nyalawma hande ko nyalawma hande goski ki diwito aéroport Charles de Gaulle sanga 10h40 minutes ke kikide hande non ki yetto tigi to aéroport Blaise Diagne 15h25 minutes woni 3h25 minutes ke foti yettade e ndara aéroport Blaise Diagne mo Dakar ma lamungu non holiri tigi ma wan mo tigi ma lamungu wan mo tigi hommage mum ta ko hommage sakketa to bo wallade diwaji ngala Blaise Diagne e gaddo gola Macky Sall horejo leydi ndi kanyum tigi ardoto ona cérémonie ma kanko non goski ki non ma horejo leydi ndi ma wan mo ko wiyete décoré à titre posthume de l'ordre national des mérites Papa Diouf non yaltuno aduna ko gila nyande aleta benu do to France tagal kaydi do duubi kala o mo sipranno e rafi duumido e makko no fewi ko aseta jango non o wirnete to bamule rifiska o leliyo tigi sara nene makko Papa Diouf non ko numéro 10 numéro 19 o bornoto non kanko wonno joueur Sénégal najo idido markude idido loggude bit kay e coupe du monde couperi windere tawa kadi ko wannoni e ngan sanga non wannode en 2002 e ngan sanga ko leydi Sénégal fettindiranno e leydi France ko ngan sanga non ngal loggol makko garwani ngol tawa ko joueur Sénégal najo markude bit e coupe du monde caggal dum non hodarama kadi o markino e den hitano markino bituji didi goddi dum sabinoma haalidi ndi wawi yettade kay ha to kaadi final ha joni ko leydi Sénégal kedden yen ha to Almadi to legal Almadi Dakar ko ambassadeur jodannodo leydi Afrique du Sud e ndara Dakar ko kanyum tigi tawa nyalawma tawa tigi ndara suudu mum wondani e wonki ko chauffeur makko non kanyum tigi idi teskade kay de ari suudu makko idi teskade tigi o wondani e wonki de gendarme be noddano gendarmerie ari non wadi constat mum ala non ngartande walla fiende walla gagnande be tawi e bandu makko de holli tan e do sa joni be cikki ko mayde ko wiite mayde naturel woni tigi ko mayde tan ta wana ko o wana barado kon non hadani lamu gudan uditi hena lusngoji jaaji no fewi bele kay ene beydo labde goski ki non nawama yodo saha joni to morgo hôpital principal mo Dakar siftinde on non kanko ambassadeur jodannodo leydi Afrique du Sud nder leydi Sénégal tawade mayo o medino tawede tigi e lewru mendu to tawnoma wondi e mborosa coronavirus o tawnoma mo wiete do wetnom ko lenena soppe dum woni inde makko ha joni kabruji men e demgal pular to leydi Sénégal dadibe halfinabe ya ngara e dow lawol hakkunde Dakar faade Bamako nan darino dole men ponno ngam yidde falade e salade e riwtude dendangal trafic wadobe trafic de drogue nyande alarba benudo ko koni kobe fagude woni douane mo Tambacounda nangi tigi ton e feccere fodde ken wona ton e feccere drogue mo hinde chanvre indien badanodo e nder camion frigo tawa kadi camion ko matricule mo leydi Mali banu mag drogo non umno tigi ko leydi Mali o faano ko to Dakar ngeru drogo non te skama tigi ngeru drogo ne gime tigi ha 102 millions 600 000 francs CFA chauffeur non e o da saha joni tawe juude dadibe e mbadi losmoji ha joni kabruji men demgal plateau Kaffrine aynabe brikelen ene tawe tigi e mette men mawde no fewi nyala o da saha kala sabu kay teskade be wonde kay be kolri tigi e kala saha camion ngaji mawdi dogoji dogde fakkile no fewi ne kewi kala saha gurnyaade e warde
fadde kolti mabbe woni nayi mabbe be kollidi non ko sakkiti non ko camion goto mawdom dogana non dogdo mum facci fakkino no fewi no ponno dole mum ponno kanyum tigi fecciti e der sawru nayi non sawru ndu non ko fodde temedde didi holsere o fecciti e der majjomo gurnyoode hollirama non ko famdi kala kolci nogas mayi hen fodde kolci nogas tilfima hen be badi nona mette mabbe no fewi be badi erango faade kambe ayna be non badi erango faade laamu leydi Sénégal nde gede baadi ni kay dokkoto haalab ne laamu ngo jettara peeje taw ko peeje tidim bele gede baadi ni ne dokko haalaba ha joni ko leydi Sénégal kederen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagordo leydi ni kalfinado ko fate cellal aade kanko e golledibe makko be medina be kewade kala saha golledi mabbe non be kolledi tigi wonde nyalawma hande o aljuma hande caggal kay ndar waktuji no gasene bennudi ko ujunere e captande joyo e nayo neddo tumanobe ya toppidaka coronavirus kanyum mbadno holkiso en holkiso he non hen capande jeetato tawama e jaati ko fidabe to betama to bange pourcentage ne holirtigi e kala der temdere hen jeejudo piccal capande joyo e jeenayo ko fidabe e der be na capande jeetato fidabe hen capantato e tato ko contact CV capande nayo e jeejudo heddibe kala ko ka communautaire e der be cellana be kadi hen sappo kepti cellal men hano hanit ni jeejuden tampi sanne ma balteto bange fofango goto hawre la jalla leydi Sénégal e odo saha gayim leydi Sénégal hollirama tigi e odo saha joni e be jaaray sappo jeegom ujunere e temedde capande jeenayo e jeegom neddo winditibe e doggol coronavirus be kolliri non hen sappo ujunere temedde jeedide yimbe joyo keptino cellal men hano hanit ni temetere capantoro e jeegom kawri la jalla e odo saha joni ko temedde e capande joyo e tar tan keddi e juude safrobe musibe tedduɓe hoto godde ma e gattu joni kabruji men e demgal pulaar ɗum noon ko caggal la publicité wittiyanke safriyanke mojjomiraɗo rokki sellinde o saha mo gonden docteur Djibiso laaɓaɗo witto laaɓaɗo leɗɗe sukani hiiɗo kewɗo humpito kewɗo gandal musidɓe tedduɓe docteur Djibiso ene andina dendagal safriyankoɓe mum kala oɗo saha mo gonden omo tawi to kiidira kala taweteɗo e région mo Tambacounda saari haɗo kiidira ɗo ma tawɗon docteur Djibiso kala taweteɗo e lappol palol dande maayo taw woɗɗani waali jenton saari ha to barkewi galle ceerno Sari Boubacar Haydara ma tawɗon koolaɗo docteur Djibiso so tawi ari ha to Wourossogui aɗa wi Matam ari ha fandima garas mo Wourossogui ma tawɗon koolaɗo kalfinaɗo pharmacie docteur Djibiso taw waɗa ko biyeteɗo Makabana so tawi ari ha Dakar to wiyete Kermassar legal fade Bouna aƴetti bisa ari ha are Tampa ma tawɗon koolaɗo docteur Djibiso biyeteɗo Baba Bana walla mbiyeni biyeteɗo Baba Dia musidɓe tedduɓe sifti noon docteur Djibiso ko safriyanke ngana ha tente ñabbuji cuuɗiɗe ɓandu ko wayno kyste fibron hernie hémorroïde nonne kadi rewam ha e ñabbuji goɗɗi kala ha tente o saaha mo gonɗen docteur Djibiso ne jogui siroji ko fate ɓen worɓe ustoraɓe gorago ko way wonde kala sa jokkudire docteur Djibiso ma haalan hen ko laaɓi mbatta ko 77 924 16 81 walla mbaɗa 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp leydi Mali mbatta ko 00 223 70 85 72 47 walla mbaɗa 00 221 77 341 96 51 mbadden danɗo faade wittiyanke safriyanke maaloro kisellinde o saha mo gonɗen golle ma jooɗi peewi Mr Thierno Abdoulaye Sarr ko fati publicité docteur Djibiso sen ummima to leydi Sénégal ko to leydi Gambie paaɗen to leydi Gambie noon caggal kayde couvre-feu waɗa noon woni kuulala hirtole ɗo yimɓe hewɓe noon dartinino golle mumen ha tengti noon e rewɓe kan hande e jalluɓe hewnoɓe kay hutorade terde mumen tawa kadi ɓen keewi huude liggade ko jamma woni tigui rewɓe yeyoɓe terde mumen yeyoɓe ɓalli mumen ɓen noon caggal kayde jooɗi ko juuti kay tawa
ngoni koye chômage woni liggaki e oɗo sahaa joni noon ala ko laamu leydi Gambie felliti so wona kay ittude ballal taw kadi ko ballal molantegal Allah hokkudeɓe kay gam fabadeɓe caggal kay joɗadeɓe ko juuti ɓe gollaki ma en ketto hen noon cimtola musidɗo men seni men kodde nen Abouba. eyi ko noon tigi rewɓe ɓe ganduɗa ko yeeyoɓe koye muɗumenete finiroɓe ɗo e nder leydi meɗen ete Gambie keeɓi ballal ummade laamu ngu fewde mabɓe caggal tan ɓe rafi mboroso warno ɗo ha tengti kulal hirtoɗal o golle mabɓe fof ko darino ha laaɓi ha wi ceer caggal noon nde ɓe mbaɗi yarago fewde laamu ngu oɗo waktu ɓe keeɓi ballal kono noon waɗi ko jiyanɗe certude beele ɓeɗo rewɓe yewɓe koye muɗumenete ne poti heɓde ballal ummade laamu ngu walla yoga e ONG uji ɓeɗo ɓe ganduɗa ko fitoram gollen ene wayno bitikaji muɗumenete koko cokono kene yaha lebbi jeegom walla ko nandi hen keɓani ballal gummigal e laamu ngu fewde e mabɓe holko saabi ɓeɗo rewɓe ene keɓa ɗum ko jiyande certude ko wona ɗum hay wuyɓe koye muɗum ene kañumen te mbawi yewtide jayniyankoɓe wiide kañumen en te kadi ene poti heɓde ballal muɗumenete ko wona ɗum ko ha joni ɗo e nder leydi meɗen Gambie hoorejo leydi ndi président Adama Barrow nana parana jillu faggudu ɗo e nder leydi ndi fodde balɗe nogas pawɗe kono tan de oɗo gardiɗo lundiyankoɓe biteɗo Ousseynou Dabo e lande UDP yonnani ɗum hay seeɗa saabu ɗum o wi on kala projet ji waɗi ɗo e nder leydi ndi fotani fiitade e becce muɗumen ɗum ko leydi ndi tigui kadi koppareje kadi jogori waɗude jillu faggude e nder leydi ndi de wona koppareje mum ko koppareje laamu ngu ɗum noon ko bonnugol tan koppareje leydi ndi fotani wadde jillu muɗum ɗo e nder leydi ndi e oɗo waktu e oɗo saaha mo gonɗen kono tan de yiɗɓe yaadiɓe oɗo landa hoorejo leydi président Adama Barrow NPP e yaadiɓe makko kala nana parana nguɗo jillu o jogori wadde jillu faggudu e nder leydi ndi no fotiri ko Daniel Abouba jokkodiranno e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diinema ɗo hennete e Serekunda. ko danene Abouba golle ma jooɗi peewi sen ummima to leydi Gambie ko to leydi Mali paaɗen laamu transition leydi Mali e gardegol banda o ɓe mbaɗi décret o noon ko numéro 2020 0239 bar PT -RAM du 3 décembre 2020 hollide noon doggol inde suɓaɓe ko fati kay ardotoɓe ko wiyete conseil national de transition doggol ngol noon koɓe temedere e nogas e goho neɗɗo ɓeɗon temedere e nogas go neɗɗo suɓaɓe noon kañumen tigui darto darde sarɗiyeji woni darde député ji e nder leydi he e nder mabɓe noon en tawe hen ɓeɗon tawa kadi ko mennoɓe wonde sarɗiyeji e nder leydi he woni ko wiyete les anciens députés e mennoɓe wonde jagode woni des anciens ministres wondude e les nobles yimɓe notable uji wondude e professeur uji jangguinoɓe e université ji ene jeeya hen kadi tawateɓe e ngalɗo catala bitegal M5 RFP wondude yimɓe finɓe no fewi ene tawa en kadi nalankoɓe yimɓe mediaji kadi hewɓe ne tawe hen e nder ɓen temedere e nogas e goho neɗɗo suɓaɓe noon e nder mabɓe hen nogas joyo ko rewɓe heddiɓe kala ko worɓe noon e oɗo saahajo noon yimɓe hewɓe kay donki andude ko holɓe noon kay e oɗo saahajo wol poɗɗo ardinede wol gardinaɗo kay nduɗon wol gardinaɗo ngal ɗon catal bitegal CNT hakkillaji kewɗi noon ene amini tigui yataw wona colonel Diaw yataw wona kañum jogori ardinede kadi e nder hen kadi yimɓe kewɗe kalama hen taw ko wayno sen kaali ko wayno onon biteɗo Salifa Keita indemo ma limtama hen e nder ɓen temedere nogas goo yimɓe hewɓe noon miijo beele ko Salif Keita jimowo kañum e hoore mum tawate hen walla ala ɗum noon ko namde kewje oɗo saaha joni ko yimɓe jiiɗi andude ha joni noon hollirama tigui kamɓe noon ngollon catal bitegal CNT ɓe temedere nogas e goo neɗɗo ko ñanden hollirama tigui asata janggo o joyiya lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɓe mbaɗata tigui inauguration mabɓe ɓe puɗɗoto golle mabɓe tawa kadi inauguration waɗete tigui koto wiyete centre international de conférence mo Bamako woni CICB ko toon ɓe mbaɗata inauguré ko guila ñande jeenaya lewru maydu noon ko guila nden oɗo commission fonno taƴede kono noon ko ñalawma alkamisa hanki o ɓe mbawi tigui tafde oɗon commission ha joni kabaruji men e demgal pulaar nder leydi Mali Fodé Dabo 32 hitande ɗum woni ko yarata o teɓama ko kanko wonno mawɗo ndeɗon fedde taw ko fedde wuyɓeɓe hinde braquera ko kamɓe ɗon tumano yande boña biteɗo BDM to légal bitegal 108 logement ATT ni bugu mum o teɓama noon ko braka o teɓama ɓe mbaɗino bracage noon e nder on boñam e nder saaha ɓe mbaɗno bracage kanko e sehilaɓe makko ɓe mbawino ƴettude e nder on boña million ngaji 10 e feccere taw ko haalisa franc CFA ha joni ko leydi Mali keddanen jagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aadi o ɓayyini communiqué makko mo tonggode 250 e jeegom ko fati e
boroso covid sappoya jeenayi o holliri tigi wonde caggal nde ujunere yimɓe joyo kolkisa hen capanɗe nayo e tato tawama e jaati ko fiɗaɓe coronavirus e nderaɓe noon hen tato koto legal bitenga kalam boggoro kati ko neɗɗo goto ko heddiɓe kala koto Bamako to Bamako noon commune 1 mo Bamako ko yimɓe jeegomo commune 2 mo Bamako ko yimɓe joyo commune 3 mo Bamako ko yimɓe tato commune 4 mo Bamako ko yimɓe sappo e ɗiɗi commune 5 mo Bamako ko yimɓe jeetato commune 6 mo Bamako ko yimɓe joyo ɓe kolliri kadi nder ɓe cellano ɓe hen sappo e jeetato kepti cellal mumen hano hannirta ni paati galleji mumen e neɗɗo goto kadi hen goto neɗɗo goto kadi hawri hen ladiala e oɗo saaha joni noon leydi Mali ene yaara ujunnaje 4 neɗɗo winditiɓe doggol coronavirus hen ujunnaje 3 neɗɗo goto kepti cellal mumen hano hannirta ni 300 kawrino hen ladiala e oɗo saaha kadi leydi Mali ne jogui ujunere 460 mo neɗɗo tumaɓe yato piɗaka tan ñoña e mbaɗi quarantaine ene paadi holkiso mumen ha joni ko leydi Mali keddoɗen ene teska tigui ngakkugol nden ka e kisal nder leydi he kala to Bamako ha to yoga e guure e nder région ngaji kala ene waɗa sahaji ni e nder Bamako e hoore mum lamorko leydi ndi braquage uji mbaɗata ko nangue hoore kellewa ñande jamma alarba ɓennuɗo ko bus transport mo compagnie Folona panoɗo to Buguni nde ko panoɗo Buguni ko wona bus tigui police wawi dartinde e dow lawol e saaha mo mbaɗata enquête mabɓe taw ko police ji wonɓe auto men taw ko werla kadi mo ala matricule ɓen police ji kala ko wonɓe kagule ko woni tigui buumiɓe jeesi men hay goto hebtinta ɗumen kañumen tigui mbawi e saaha kam ɓe puyata bus o ɓe tawi en sagata gorko goto moɓe tuubi ko wiyete suspect ɓe jippini oɗon e oɗo saaha joni o jippina tigui koto poste ta poste waɗɗani poste mabɓe tawateɗo seno suspect o noon koye nder kar he wonno o jollo tawe tigui e oɗo saaha joni e juuɗe ladiɓe e mbadi losgoji ha joni kabaruji men e ɗemgal pular koto leydi Côte d'Ivoire paɗen aljuma hande o sanga 11h ko adi juulal tisbara Laurent Gbagbo mennoɗo wonde hoorejo leydi Côte d'Ivoire o mennoɗo wonde hoorejo leydi kadi jukinoɗo e oɗo saaha kala gonnoɗo e juuɗe CPI woni cour tribunal international e jaltuɗo kay guila yalti to kasoji tribunal international on tawetino ko tigi koto Bruxelles lamorgo leydi Belgique o heɓɓi noon ñalawma hande o sanga aljuma hande sanga 11h o heeɓi tigui passeport uji makko ɗiɗi kala taw ko passeport uji leydi Côte d'Ivoire hen passeport goto ko passeport diplomatique on passeport noon ko nulaɗo koolaɗo tawa kadi kañum woni chef debbo kañum woni chef ko fati e kañum woni chef tawa kadi kañum woni chef cabinet jagoɗɗo leydi Côte d'Ivoire kalfinaɗo ko fati e gueɗe caggal leydi kañum tigui addi ha e juuɗe makko wawi rokkudemo oɗon passeport makko diplomatique ko tawi noon ko passeport goɗɗo passeport ordinaire on ko ambassadeur joɗaniɗo leydi Côte d'Ivoire to Bruxelles kañum tigui wawi fenandemo ɗiɗon on passeport ɗiɗi foof noon ɓe gaddi ɗum ha to hôtel mawɗo goto tawateɗo to avenue Louise e nder Bruxelles ko ɗon tigui ɓe mbawi weddemo ɗiɗon passeport uji ɗiɗi kala hollirama noon ɓoyata kanko Laurent Gbagbo hoorejo leydi ndi ne wawi tigui ɗo e mayde lewru gonɗen ndu o arta tigui e nder Bamako e watta tigui e nder Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire e caggal ɗo hollirama noon kanko Alassane Dramane watta guila kay e saahaji Rouma Jarribo wonno holliɗum tigui so tawi o heewi polgo jottima e 3e mandat makko ma o toppita kay feere fo waɗa ha Laurent Gbagbo e yoga e dognoɓe wonɓe caggal leydi kala ha mbawa artude hano hannirta ni e nder leydi men ɗum noon latima e oɗo saaha joni Laurent Gbagbo heeɓi passeport muɗum o holliri hen noon weltare makko mawde ne feewi ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Tchad suudu sarɗi yejude leydi Tchad ɓe mbawi tigui memtade tunnalgal leydi ndi e nder memtugol hen noon ɓe mbawi tigui ittude hen walla addude hen wayloji noon ɓurɗi teskinede hen ko fate poste premier ministre ittama ha laaɓi e oɗo saaha joni leydi Tchad natti jogade hoore jagorde on poste noon lumtina e oɗo saaha joni ko cukko hoorejo noon taw kadi ko hoorejo leydi kañum tigui suɓoto cukko hoorejo muɗum ɓe mbawi kadi e oɗo saaha joni toɓɓere ɗiɗi ɓernde ɓe mi hen noon koko fati kay e oɗo saaha joni hollirde wonde leydi Tchad ɓe jogui tigui koko wiyete systéme parlementaire bicaméral systéme parlementaire bicaméral noon woni tigui parlementaire o jogade cuuɗi ɗiɗi woni suudu mawndu e suudu tokosuru woni tigui on paami ɓe jogo député ji ɓe jogo kadi sénateur uji ko ɗum tigui woni e oɗo saaha joni ko cugnalgal leydi Tchad holliri e oɗo saaha joni sen ummima to leydi Tchad koto Centrafrique cakkitorɗen cour koto leydi Centrafrique paaɗen cour constitutionnel mo leydi Centrafrique ɓe calima ha yoori ko fati e ɗereji oɗon biteɗo François Bozizé noon o meɗino wonde hoorejo leydi ndi
e oɗo saha joni noon ko gadduɗo ɗereji makko gam yidde jeeyade kay e mbiriji ƴamtoyoji lefol laamu e sungoji hoorejo leydi Tijjani ñande nogas e jeeɗiɗi lewru bawte e gonɗen du koto Congo Brazzaville paaɗen ko toon cakkitoɗen ko lebbi nayyi tan keddi sumgoji hoorejo leydi e nder Congo Brazzaville yontere mayde nde noon yontere ɓendu nde noon landaji kewɗi taw ko landaji dawrugol e adde noddanoma tigui e jonde mumen to wuuro witego Madingu e mbadi koɓe mbiyata e mbadi kaldigal taw kadi ko kaldigal mbadi kaldigal ɓe mbawino joddade to Madingu ɗum noon taw concertation nationale e nden jonde noon Mathias Zongo tawtornoma nden jonde Mathias Zongo noon ko neɗɗo dawrugol o meeɗino wonde jagoɗo kalfinade ko fate faggudu e nder leydi he e oɗo saaha joni ko gembaniɗo gam yidde kay yaade ɗaftodiral sungoji leydi dikkade Denis Sassou Nguesso e sungoji hoorejo leydi Tijjani kay ɗo e lebbi nayyi tan kanko Mathias Zongo noon holliri tigui wonde oɗon concertation nationale bannoɗo ko farsa woni tigui ko échec haydara ala ko feewi hen kanko Mathias Zongo noon o waɗi erango faade laamu ngu sen jiiɗi gonga kay yo wat ko wiyete dialogue taw ko dialogue gonguere gonga woni dialogue réel taw dendagal landaji dawrugol ɗi kala ene mbawa noddede ɓe ndisodira ko fate keblugol ɗiɗon sungoji hoorejo leydi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno komin tonga noon kabaruji men e ɗemgal pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal to ko musidɗo men sehil men miñi men Saydou Abouba to leydi Gambie ko kodda Nene Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogom jogon